bere makko o yewti en no yeddondira se a ƴetti goɗɗo ngo a bugike harnakaaji yonayi ka yonata jumhur en wi ko kaaje den tun so a bukke ton goɗɗum ko lekku ko ɓurbitere leydi ko kuntun kanŋe ko kuntun sila ɗum non yonata hanafiyankoɓe kamɓe ɓe lundi ɗum ɓe inni kala ko tawata ko en none leydi kaka leydi iwi haray no wawi bugede en yewtuno ha ɗon o hande o fuɗɗoraren ɗo min ayna yu'khadhu al-hasa koye koccuhoy koye kaaƴoy ko honto koye ƴettete ko arafa ka ko muzdalifa ka ko mina o wi kana ibnu umara radiyallahu anhuma laatinoke abdullah ibnu umar ya'khudhu al-hasa min al-muzdalifa kanko o ƴettayno kaaƴoy koye o hoccayno koye ko muzdalifa o arda e makko e mina o bugo wa fa'alahu sa'id ibn jubair sa'id ibn jubair o ɗo wa min at-tabi'in al-kibar gandi o ɗo hajjaj ibn yusuf warnuma pewno o warata karama ko ɓen ko o sakkiti warde kono o yi'a e koyɗol o landa a wari sa'id ibn jubair fewno ka tawata adna on fopp no hato jine makko karama kojo mo tawata ko kanko woni tugalal fewno ɗo o wi allah lettilanko mi wari yimɓe ɓen ko fof mo be goto beru goto kono sa'id ibn jubair o lettilan beru yimɓe sappo o ko neɗɗo gando non ala ragum o nawa arabujo no wi'a ko o ɓaleejo ko o ɓawluɗo hay sina o ɓaleejo kono ko o ɓawlunoɗo oɗo kadi ko ɗum o waɗi o ittayno kaaje ɗe muzdalifa o ara ha mina o bugode wagala o wi'i kanu ɓe laatinoke si taabi'ijo wi'i ɓe wonino haray ko sahabaɓe e taabi'i kibaru taabi'ina ɓe wonino yatazawwaduna alhasa hiɓe yoɓotono koccuhoy koye minha ka muzdalifa ɓe yoɓotono si ɓe iwi muzdalifa ɓe hokkiti mina ɓe hocca e kaaƴoy koye ɓe yoɓo si ɓe hewtoye noon ɓe bugo wastahabbahu shafi'i no yiɗi ɗum kañum o wi ko ɗum ɗo ɓurtamo welde ƴettu hoccugol kaaje ɗen mina to muzdalifa ara noon bugoɗe mina joni ko obligatoire joni ko ɓe ƴettal ton sa ƴettal ton kaaƴe a ari mina a heɓata ka hocca kaaƴe mina fof waɗama dalete waɗama guduron waɗama ɗum ɗo e ɗum ɗo ayata hayre joni minen lawnu hari ɓayre ko ɓuri kon min ko mina ɗo mi hoccayno na muzdalifa la mi ala ko mi rondi kaaƴe to mi ari kaaƴe no kami weeri ɗo kono joni sa hoccal ton a ari mina an andi honto heɓata kaaƴe وقال أحمد إمام أحمد وماكي كانكو خذ الحصى من حيث شئت يتو كاجة كفالة داو نابي مزدلفة تند سيكو منا هبودا سيكو هبودا منا مزدلفة سيكو عرف جتو داد أردا فجتو داو جتو وهو قول عطائين ودندو كان يكون عطاء ابن أبي رباح ودندو كان من كبار التابعين وابن منذر ودندو كرمكو بكم ملو بشافا ينكو بمجتهد ɓeɗo ɗiɗo ɓe wi konngol maɓɓe ngol no nandude konngol imam ahmadu ngol wonde ka falaɗa o hoccukaje ɗen wiyaka ko ɓeytu muzdalifa sabu hadis ibnu abbas feɓɓi ɗo on ibnu abbas hadis makko nelaɗo makanno goɗɗo go o wi ulqutli hasatan hoccanan kaaje hoccanan ko honto o makono ɗum ko muzdalifa en anda komina en anda o wi ɗo walam yuayyin makana al iltiqati o toɗɗaki ɗon nokku ka hokketen o wiyani hoccanan kaaje ɗe muzdalifa o wi to hoccanan kaaje muqtada al umum annahu yultaqatu bi ayi makan siminni addanan hunde kaari min naali ko ya ittuno nokku kaari ka ƴettoyɗa adduɗa o ara e koye mi jaɓu نويته عموم ويجوز الرمي بحصن
ukhidha min almarma ma alkarahati inda alhanafiyati والشافعي وأحمد wono dagi bugagol hayre hoccande ka wona e bugede ɗon wondude añegol mana hayre bugande an kadi ƴettoya nden ɗon hayre bugoɗa goɗɗo go bugike nde kaaje de goɗɗo bugi ɗe yanoyi si a wawi a yaade hendoɗade an kadi wa ƴettugol ɗe noon bugitoɗade kadi fayin kono no aña ko waɗi ɗe waɗirama dewal ala ko wattiraɗe hande kadi dewal ngal kono noon ɓay en heɓali dalil wonde si hayre nde bugama nde wotere sellataka nde ƴette nde bugite haray no dagi ɗum ɗo hara ko hayre bugande amma hayre fuutinde on tigi nden yani o bugaki ɗi ma o bugike ha lutti ɗum ɗo ngo liɓi ɗon kan sikki ala no dagi ƴettugol ɗen ɗum bugo ɗum non probléme ala waɗde hutoraka taw ɗe gollitaka ɗe utilisaka ko noon si on tigi bugike nde nde piyoyike ka potowal nde artiti nde yanti ɓaawo nde umtoyaki nder nden ɗon ngo kontali nde o bugike goɗɗe go nden ɗon artunde no wasi nde bugaka nden ɗon kadi goɗɗo no wawi ƴettugol nde o bugo wa dhahaba ibnu hazmin ila aljawazi biduni karahati ibnu hazmi yaari wonde no dagi bugitagol kaaje bugade ɗen ko aldawi añegol mi tangini tun ko o ɗo ɓuri hawrondirde e dalil fagala o wi ramyul jimari bi hasan gadi rumiya bihi qabla dhalika jaiza o wi bugagol jamaraje ɗen bugoraɗe hayre buganode o wi ɗon no dagi hayre buganode ko adi ƴettita nden hayre bugitoɗa o wi no dagi wa kadhalika ramyuha rakiban ko noon kadi bugagol jamaraje ɗen haray no waɗɗi ɗum kadi no dagi amma ramyuha bi hasan qad rumiya bihi amma bugitagol jamaraje ɗen hayre hari nde buganoma fali annahu lam yanha an dhalika qur'anu wala sunna ko sabu haɗali ɗum dey alqur'ana o sunna o nelaɗo o alaka alqur'ana ni ka sunna wonde awa hayre buganode dey ko satti wota mo ƴetta nden ɗon kadi o bugitonde fi makko ɗum araɗa si moƴƴano Allah yejjitata wa ma kana rabbuka nasiya Allah yejjitata ثم قال رفت أوي فإن كان ابن حزم فإن قيل سوي آما قال روي عن ابن عباس رضي الله عنهما قل في الله ما عبد الله بن عباس والله يلتر مكانكو ابن مكو إصحابا بن فو في الله مكو أن حصل جمار وند كوتشوجي جمراجرين كوتشوجي بوكتك جمراجرين ما تقبل منه رفيا ko buga tawi jaɓama e muɗum ɗum ɗon townitete ƴeeŋay wa ma lam yutagabbal minhu turika ko jaɓaka e muɗum luttay ɗon o wi walawla dhalika o wi si wona ɗum no kanko en ibnu abbas sina tawde kaaje ɗe Allah jaɓi ɗen bugade ɗen ɗen ɗon ƴentay ko ɗe Allah jaɓal ɗen to luttata ɗon لكان هضابا تسد الطريق وهرن ان كاجو بوغيت دون ونا نو فلو ونا تولد ساكو udalawango gila kaaje den fuɗɗa bugede ɗum ko duuɓi guluji jelu duuɓi guluji buy si ɗen no fof no tulondirno ɗon ha joni o wi haran woni no fello haran lawol ala o wi ko ɓay woɗɗe Allah jaɓi ɗen ɗen ɗon ƴeeŋay ɗo ɓe yahay goɗɗo andata kala nabirɗe luttoje ɗon nen ko ɗe Allah jaɓalle ɓe hajji mu jaɓaka ɓen ko ɓen kaaje mum luttata ɗum o wi fi kala fillama e ɗum ɗo ibnu abbas si tawi an a addi ɗum ɗum dalil
fi sakkagol Ibn Hazm o wi ko wonde hayre buganonde no wawi bugitede o wi qulna wi'en na'am hihi fakana madha la tatunu honɗum wa in lam yutaqabbal rumiya hadhihi alhasatu min amrin sitawi ko amru buginde hayre ɗo ko jaɓaka fa yastaqbilu min zaidin fa fasayutaqabbalu min zaidin no wawi zaidu kan si bugi kende jaɓe ugadi yatasaddaqu almar'u bi sadaqatin no wawi neɗɗo waɗa sadaka o okkitira sadaka fala yataqabbaluha Allahu minhu tawa Allah jaɓantama on sadaka summa yumalliku tilka al-ayna akhara refti on sadaka ɗon aw yatamallaku tilka al-ayna akharu goɗɗo go hendo yo on ɗon sadaka nden hunde ɗon fa yatasaddaqu biha okkitira nden hunde ɗon fatuqbalu minhu o jaɓane Ibn Hazm dey sona ko yennayno ko harayno ko batal o inni Allah ala o wi gasi men jaɓani o Ibn Abbas o wi ɗum ɗo joni kaaje wonde ɗon ɗen ko ɗe Allah jaɓalɗe o wi kono joni fiɗen ɗon Allah jaɓanali ɗen ɓe buginoɓe ma hajju maɓɓe ngum moƴƴano ɓe waɗa ɓe timminana condition ji ɗin si goɗɗo timmiɗo condition ji ɗin mo Allah yiɗi mo Allah hawrindinni so ƴettiɗo o buggi ko hayta Allah jaɓa o waɗi misal o inni joni mbiɗo wawi ƴettugo joni o téléphone ɗo mi okke Allah hara jaɓana Allah waɗi imami waɗi yingo ma an hendoɗa on téléphone ɗo an okkitiroyam Allah jaɓan ka no wawi wonde tawa ƴettude pihum waɗa kum sadaka okka kum goɗɗo Allah hara jaɓanali mo on mo okkuɗa kum kanka ɗo ƴetta kum okkoya goɗɗo Allah jaɓana on ɗo an attinan okkude on a laɓɓinano Allah waɗno yingo Allah jaɓata ɗimmo on kanko ɓay o hendika kum o jeeyi kum woni kumfe makko woni jeyal makko o anni o laɓɓinana anni Allah anni e o mo okkitira Allah jaɓa c'est simple ɗum ko gonga koy pellet o wi wa amma ramyuha rakiban amma bugagol jamaraje ɗen hara no waɗɗi to mo wadi e ɓuri wonde fasi on adda faa amma jabawol mungol ɗum ɓuri moƴƴude hara faa ko ɗum fuɗɗora fali hadith sallah noon addugol hara faa on arali amma bugagol jamaraje ɗen hara no waɗɗi no ƴawi hoore ngeloba ma puccu ma mbabba li hadisi Qudamata bni Abdillahi ko sabu hadis mo Qudama ibn Abdillahi filli qala o wi'i ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mi inalaɗo Allah on yarmi jamratal aqabati hemo bugo jamararu agaba ndun yawma nahri ñande boraye ɗum ko ñande julde donki ñande sappo ala nagatin lahu e hoore ngeloba makko sahba wi'etemba non la daraba wala tarada wala ilayka emo e hoore ngeloba makko mban o bugi o piyali ɓuraɗaki o wiyani poto ilayka woncite ɓottite dir ton o piyali hay goto o raɗaki hay goto o sonkana hay goto ta ɓatto potti to immo ɗuman o anda men hewti ayya o yiyani ko lanɗo on ni o arda ha o hewti mo e hoore ngeloba makko mban yimɓe ɓen fof no cende ɗen fof o yimɓe no bugoto no kanka ɗo bugi Allahu akbar wona mere sinilaɗo sallallahu alaihi wa sallam hoɗi ka ɓerɗe yimɓe ɓe ko neware nden ko cippitare nden ko yurmingol jama on
woni goto e jama ɗon ɗo holli wonde no sella haysi koye oto ara ka oto ma ara cippaki addangal ha hewtina fayde bugoɗa na yalla no dagi si no wawi newade ado ɓe wadde honjini ɓe aggidira fen konno ko dowtun e ley ñande 13 si woni à partir de 12 heures aɗane foppu yeyi on tuma ri ɓe ardane otoje muɗum ɗaro ka oto ɗon fero feƴƴa ɓearno bambi sakuji mum fero feƴƴa ay joni yimɓe no hoɗiri ga ɓaw makka no ga jamraji no hakkunde ɗo sa wi a iway toon acca ɗon kum mako toon ara 5 kilo seppa yiltoɗa kadi on 5 kilo aroya kadi rewa ɗon feƴƴa no yawgol makka ara e wonde yangi ko ɗum waɗi on tumati ñande 12 yimɓe ko ɗon ɓe falte profite de falaɓe hodde ñande 12 ɓe falaka yiltitade yiltana donkoye maɓɓe koye ɓe ƴetta donko koye ɓe wakko ɗum ko ɗen dolle noon waɗano yimɓe ɓiƴodira wonde dolle ɗen fuuto yimɓe yiyana yimɓe ɓen duñidira rewta e hoɗɗen dolle waɗa ha yimɓe yiyana haray police no dari no waɗi saffuji kala mo yi donko rewta ka rewɗa ɗon dongal na taga ha joni ka plaque ji ara ɓe waɗa e plaque ji ara non manni ɓe waɗa saako hoy koɓe waɗa ni x wonde saako nayo nato nder ton oɗo hadis mo selli cheikh albani o maki ka sahih sunan an-nasa'i hadis o mo selli o hadis qudamah ibn abdillah adadul hasa limore koy kocci hoy bugete koy adadul hasa alladhi yurma bihi limore koy kaajoy bugete koy 70 hasatan ko kaajoy 70 aw 49 ma hara ko 49 hoto ñande 12 ko kaaje 49 o bugoto wono ha ñande 13 bugo ko kaaje 70 o bugoto honno ɗum woniri o wi sab'un yurma biha yawma an-nahr kaaje jeddoy koy ko bugete ko ñande boraye ñande julde inde jamratul agaba ɗon ko jamararu mawndu ɗum ko ɗon ɗum tum bugete nde ñande kaaje jeddoy konto jeddi wa ahida wa 20 fil yawmi al-hadi ashar kaaje nogay e go'o bugete ñande 11 donki woni jelu jeɗɗi e nogay e goo woni nogay e jeetati ka ɗen ɗon kaaje nogay e goo bugete ñande 11 muwazzatan hiɗe senda alal jamarati athalathi hiɗe sendana jamaraji ɗin tati turma kullu jamratin bugete jamararu kala min ha e ɗe kaaje nogay e goo bi 70 kaaje jeɗɗi laabi tati ko nogay e goo tawtiɗe ya jeɗɗi ñande julde woni nogay e jeetati wa ahida wa 20 yurma biha kadhalika fi al-yawm ath-thani ashar konon kadi kaaje nogay e go'o bugete ñande 12 de sendane kadi fahim ɗi jamaraji tati ndu be heɓa kaaje jeɗɗi kono na yonti waɗu ko woɓɓe go watta kon ara hewta arnon ɗum ƴetta kaaje nogay e go'o bugo inna sende ton iltito ko an sendantari de na kañi sendanta hawre majji a senda e ara bugoɗa nduɗo kaaje jeɗɗi yaha ka hakkundiri bugoɗa kaaje jeɗɗi yaha ka mawndu sakkitindu bugoɗa kaaje jeɗɗi wallahi julɓe ɓe jarriborama majjugol diina mum kam sa yi ko watte konka hajju ataway no yurmi ha joni noon ɗeɗo kaaje nogay e goo wattike e nogay e jeetati woni jelu woni 49 fayi hoto o nde ñande no wawi hotude kanko gayni o wi wa ihda wa 20 e kaaje nogay e go kadi yurma biha ɗen bugete kadhalika ko wana noon fil yawmi ath-thalith ashara ñande 13 wonande nennuɗo
si on tigi watti ɗon noga e goo e hoore capannay e jeenay ko jel ɗum hawrata ko capanɗe jeɗɗi ka fa yakunu adadul hasa 70 hasatan on tumati limore koccu hoy koye wonay koccu capanɗe jeɗɗi fa in iktasara ala ramyi fil ayami 3 si o raɓɓin ɗinnike e bugagol ngol ka balɗe 3 ɗum ko ñande julde 10 e bimbi julde 11 e bimbiti julde 12 o yondinori ɗen ɗon balɗe tun walam yarmi fil yawmi 13 ta o bugoyaki ñande 13 taw yo hooti jasano dagi wa yakunu alhasa alladhi yarmihi alhaju 49 laatoto koccuhoy koye hajjiyankojo oɗo mo wonali ñande 13 ton koccuhoy koye bugoto koye wonay 49 wa madhabu ahmada lawol imam ahmadu ngol inna irrama alhaju bi 5 hasayatin ajza'ahu wosi hajjiyankojo mbugike kaaje 5 ɗon ɗon no yonamo wa gala atawi irrama bi 5 ajza'ahu si o bugike kaaje 5 haray yonimo mana e nder ɗeɗo kaaje wi'aɗa wa gala mujahidun irrama bi 60 fala shay alayhi si o bugike kaaje 6 haray hunde fawaka mo hirsugo ƴiƴam wa an Sa'id ibn Malik qala Sa'id Malik owi raja'na fil hajjati ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam min arti imurde hajju men wonde nalaɗo men iwti hajju wa ba'dna yaqul wobbe amen no inna ramaytu 6 hasayati ko mi bugi ko kaaje 6 pet wa ba'dna yaqul ramaytu 7 hasayati mi ko mi bugi ko kaaje 7 ولم يعب بعضنا على بعض يوغا من اي بنال يوغا وبينا لذلك غدا ام بان اندا ari majjudo abonni hajumango baban dun do ko won be woni yewde do bigol basi ala no dagi ko nawi de ko dum don woni ko suba ko na preference ko timmi kon ko o wowli do ga kon ko yonti bugo kaaje 50 e jeenay ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude to timmini o bugo kaaje 7 ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude kono sen farli joni goɗɗo mo anda kanko o yahi tun masala ñande julde o bugiki kaaje 5 du jamaraɗo o arti hande kadi o imi ko o ari makka o howta tun o waala mina ko yaho o waala o ñalla ngal ko makka o ñallata o ala e bugade yadde en wiya hajju makko ngum boni hajju makko ngum haray bonade yadde en wiya yo hirsu dammol ko ɗo yeddungal ngal ko ɗo ari ngal jantanoma ɓaawo to woɓɓe noyde o hirsa e dammol woɓɓe ni o hirsata siko kaaje nden woni o bugaki imo waaloyde mina ko ɗum o woni yewtude mum ɗo nawndema ta goɗɗo nan ɗum ɗo ka haala ɗo ina no mi bugoto seeɗa nde mi accita yande se ata ibn abi rabah no wi ɗum ɗo oɗo fulan no wi ɗum ɗo la daiman fugaha kala ko ɓe fiɓuho ɓen iɓe jogi minimum e maximum na si on tigi ari ha ɗo en wiyata bonigol ɗon wigol yani passable tertore to yande tawi wi ɗum ɗo julde makko nde boni ma hajju makko boni ɓay ko ɗum ɗo o acci o nanduma ko suusigo yimɓe ɓe accu ɗum ɓe jogino ko wiyete alkamal ɗo timmi ɗo eti ha buuri ومن هذا الباب أنا أقول له أيام الرمي نرمى جبوغا غونغول أيام الرمي 3 أو 4 نرمى جبوغا غونغول كبالد تات ما بالد ناي يوم النهر نياند بوراي نياند جولد ويومان e balde didi wonande hawgido yugol mina donc nyaande sappo e go sappo e didi aw 3 min ayami tashrik ma balde tati e nyalor maaji lilugol tewdi
ɗum ko sappo e goo sappo e ɗiɗi sappo e tati watto ñande julde wona balɗe nayi. قال الله تعالى لتودوي واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. بقرة 203. لا يفذكر الله جنت عند الله في أيام أن يرى ماجي معدودات لمادي يرى ماجي لمادي دونكو ñande julde e balɗe tati ɓaawo julde. Faman ta'ajjala mo yaccinike fi yawmayn e nder balɗe ɗiɗi e nder ɗin ɗon fala isma alayhi bakkat fawakimo ɗum woni ñande sappo e go'o e sappo e ɗiɗi. Waman ta'akhkhara mo nenni kadi woni ñande sappo e tati fala isma alayhi bakkat ala e makko liman ittaqa wonande e hulɗo Allah. Kala wo ko waɗirɗa ɗon tani ko sabu kulol Allah waɗirɗa harayno yona. Arramyu yawma nahri bugagol ngol ñande boray ɗum woni ñande julde ko fewndo honde bugete. Alwaqtu almukhtaru lirramyi waqtu suɓaɗo fi bugagol ngol yawma nahri ñande julde waqtu duha ko ka waqtu walluha ba'da tulu'i shamsi ɓawnangem fuɗugol ƴawa seeɗa. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما رماها ضحى ذلك اليوم سابنا نلاد الله أنكو بغينو جمرة الأقبة كو واللها نيند واللها نيند جلد نيند سابو دونكي. وعن ابن عباس إتام عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال وي قدم النبي صلى الله عليه وسلم ضعفة أهله نلادو هيكني يسو لو ببنغ بنغور مكونde وقال أماك لا ترموا جمرة العقبة تأمبغن دي جمرار حتى تطلع الشمس هانانجين يفودا. رواه الترمذي وصححه إمام الترمذي ونكو في الحديث وقوي مسلي شيخ الباني تاوتي بدون مسلي. Nelaɗo ɓay ɓe ari Muzdalifa ɓe woni ha jamman feccike hakkunde ɓe ndaari yimɓe luɓɓe ɓen nayeɓe ɓe sella sonnaɓe ono sowiɓe luɓɓe ɓen ɗo ni da'afatun jam'u da'if o wi onon ɗo hikke yeeso ado jamaji gi yahugol ono yahi wonɗo ha bimbi jamaji daɓɓitike ɗo fof yaadugol ko ɓiƴowi hare on soñjoto mara doole onon heeda yeeso kono so hewtoyi mina nayon mbugo ha nangen fuɗa no way won way onon on mbugoto hara yimɓe ngayi waali ga puisque yimɓe wona ga ha fayre nangen fuɗa ɗo ɓe yuɗo ɓe ha ɗo kilo ko yoni 3 kilo 4 kilo haray onon ɓay on hewtoyino déjà haray onon mbugike mbugo ɗon hara yimɓe ɗuuɗaali no wawi wa tuppal monnugol ndi low koy addete taw ko yarne ado ɗi kurdoyeede ɗiɗi kurduki ɗi fof ɗi hewti ɗon low kon ala ka ɓatto juroto kon bugo kon to ko ɗum woni mana on yoɓe ar si jemma fecciki hakkunde kamɓe ɓe ara dayre ɓe ara ɓe gabo ɗon ɓe wonaka ta ko jamaraɗo ɓawan tumatari ko ɗon tu weretego are nati maka werte eme afrique sauda to ene afrique ɓale on woɗɗiti to tako masilu koyti ɓawo ton tako kero mina e Muzdalifa anen ko ton wonde hari nato wari ko argol haka jamaraji ɗe woni ɗon ko masjid khif si ɓe ari ɓe woni ɗon subakan juulama nange ɗo yo fuɗu ɗo yo jama on déclenché yo to daɓɓito yo to yewgol Muzdalifa kamɓe ɓugino ko ɓe hoti ka tantiji maɓɓe jooɗi fowti jama yaraga ɓay ɗum joga dole gordu gaddane to hattuma gaynayo
onon o wanno kanko o wi fa in akharahu ila akhiri an-nahari jaza si on tigi nenni buga gongol nyande sappo haka lannugo nyallangal haka alansara no dagi kon non préférence on o buga gol bimbi qala ibn abd al-barr o ko maliki anko jo kummalujo o wi ajma ahlul ilmi jomirabe gande ben fono fotten anna man ramaha mubuke jamaran yawm an-nahri nyande julde qabla al-maghrib ko ari nange mutude fagar ramaha ra bugi hendugo fi waqtin laha e waqtu mayri on tigi kati wa in lam yakun dhalika mustahabban laha haysina dum woni ko ida wonande buga goldu we ondu ko bimbi woni ko suba kon so bugoro itelen kikide hara o bugi goy bugi e waqtu قال ابن عباس رضي الله عنهما ابن عباس وي كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل يوم النحر بمنى نلا دوتاوي مولande nyande boraye on donc nyande julde ne kamina do imo toli yimbe no ara landomo fi nyaawoje be mi wadi dum do mi andasi ko non gerdete fagala rajulun gorko gowi ramaitu ba'da ma amsaytu mi bugiti kono ko bawo kikide ari tele kikide mi bugoroy sinama kikide nanuma ko jemma orde ka alan sarahe woni kikide fagala la maki la haraja illa la bakato ala bitende ala rawahu al-bukhari ko filli o do hadith ko imam al-bukhari hal yajuzu ta'khiru ar-ramy ila al-layl ene no dagi nennugol buga gongol ha jemma ay do holli kikide jemma no sedi idha kana fi udhur yamna ar-ramy naharan jaza ta'khiru ar-ramy ila al-layl sitawi nganto no wodi hada en bugol gol nyalorma ara dagi ke nennugol buga gongol ha jemma harako nganto idha kana fihi sino e ontigi udhur nganto yamna hingo hada ar-ramy buga gol الرمي بوغا نهار نيالورما جاز لك تأخير الرمي ننغل بوغا إلى الليل هاجم لما رواه مالك سبق إمام مالك في اللي النافع ويتي نافع المدني أن ابنة لصفية امرأة ابن عمر وند جيو بيكون ديوم ونند صفية سناجو عبد الله بن عمر كندون جيو نفست بالمزدلفة أوي بسونغو نفست كبورا أقول لترى فقهيا كجيبينغول كجيبينغول كونو وند نو بي نفاس نو قول لترى حيض في ليل أو يدون دون كمزدلفة فتخلفت هي وصفية وادوار وجيبي او لوتتي خلف لوتتو او لوتتي كانكو صفية كانكو صفية نين ماكو بلوتتي حتى أتتاها بأروي منها بعد أن غربت الشمس باو نانجي متيم يوم النهر نياند براي بيوتو قول منها تاوي نانجي متين قال له أجيبي نان مكون تون دانكا غول فامرهما ابن عمر يامر بكامبيرن كو سonna مكو مبيد مكو ان ترمي الجمره حين قدمتان بغويتو جمران باو بياري ولم يرى عليهما شيئا ويعني هور ما بيهود وإنا لأو هيرسا دمبل ما ودلو ما ود كونو كو سابو غانتو متينتيني بي اما اذا لم يكن فيه عذر اما سنغانتو على فإنه يكره التأخير هرايه أنيا ننغول بوغول جمرارنو جمرتو أغبا أون ياندي جولدة هات تواكو جمع بوغرويتا ويرمي بالليل ولا دم عليه عند الأحناف والشافعية وبوغورا جمع ستاوي أي سنانغانتو ونني نو أنيا ننغول ها بوغورا جمع kono so wadi dum bugo ke jemma ala jijam fawaki mo hanafi yankobe e ka shafa yankobe
wa riwaya an Malik e filla yego fillado Imam Malik li hadith ibn Abbas al-mutaqaddim sabu hadith ibn Abbas ardo bawdo wa inda Ahmad amma ka Imam Ahmad in akhara ramya hatta intaha yawm an-nahri fala yarmi layla si on tigi nenni bugagol jamratul agaba on nyande julde ha woni jemma ara buga taw bugo ande kadi lawike wa inma yarmiha fil ghadi ba'da zawali shams andu hare ko bugo to jamratul agaba ko jango ko nyande sappo e go bawo nangel liiji ke hore kono nafi hanke go bugo to de nayo bugo ko buga no ki gon e julde ka nyande julde joni haray ko den kaaje jeddi bugete de nyande sappo e go bal kanko e buginobe hanki be bugoto ko nombre goto mana Imam Ahmad kanko yi wonde wagtu bugagol jamratul agaba on nyande julde ko borde ka fajiri feere nangem ge fudi ge towi seda donge nange mutude tonti bugaki on period don si jemma hewti hara ilanni bay jemma on don ko nyande sappo go jeymi konti joni hay so bukke don ko bugani ko nyande sappo go kanko ko non o yi la alla beda ka yari non siko ani hay si tawi na nganto o bugagol no buri angal buga gongol no bugoro jemma kon non o wadi ko anya taban biduni shak sinan nganto hara baraji no duiti kala e dewal o tawata neddo tewike pas o lundike no nela do wadir nono haysi bonnali dewangal kono duita e baraji amma si ko angal andugol ma yejjutugol on do ngara on tigino yafa hatta o heba baraji kono tembe te pas lundo da nela do wadir no ni ina no an ka dum do na ko tidi ni mi warray ni pellet baraji ni an e waddo nela do wadir no non just nyenti nela do na baraji gote wato hara no burdi do wadi neddo yo reer ko moƴƴi e nyentingol nela do bay o maki khudu anni manasikakum yette none dewe mon be fu tentini ka hajju e juude eto jetta dum e juude makko heddo ko neddo faayata ko e ko yejjitata ko ma ko wadita majjere ko anda ko kono tembete pas lunduda nelaado yonti hulude Allah subhanahu wa ta'ala falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim yobe tewotobe lundo nelaado yobe rento dey yobe hulu dey yobe wattayla dey ibe danger dey ta fitna yanu e mabbe ma lette musude Allah dando e lunda ko nelaado Allah asuke nyenti golmo Allah asuke hajju jabaado to Allah subhanahu wa ta'ala fokuto be hajjube Allah newna be hanewo o arsika be hajjul mabrur be baali ferbe yo Allah newna be kambe kadi be hewa duubi araydi di jawbe yo Allah newna be yahito kadi laabi buy Allah jabangi kon ngerewde ko fu yaafo kon ngi famdude kon oda mala binata bil janna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyhi al amin